mo yiɗmi yidde maako nasti ɓernde debbo boɗɗo haa mi wi'ima ko woni ɓernde am ananina. Mo yiɗmi yidde maako nasti ɓernde gorko boɗɗo aljahala ko woni ɓernde ma ananina. Inde Allah fuɗɗiremi Allah go'oto bawɗo tagle. Bebi am shubaɗo am Himɓe saare haa mi wi'a on yidde goɗɗo nasti ɓernde. sheri am a ɓerde am Yidde goɗɗo nangi ɓernde hande suuli yonki am ɓuftali nanga shaltori hande yiili am ananuna. Mo yiɗmi yidde maako nasti ɓerde gorko boɗɗo aljahala ko woni ɓernde ma ananina. Debbo boɗɗo sa'i ngi'imami sey hankali am majji. Bebi am shubaɗo am Bebi sa'inan mi bolwe maɗa sey mi majji lawol. sheri am a ɓerde am Mimo ngiɗmi goɗɗo feere o huuli ko moye debbo hanko ne shuɓaɗo am saare maɓɓe taami nanuna. Mo yiɗmi yidde maako nasti ɓerde gorko boɗɗo aljahala ko woni ɓernde ma ananina. Mi dilli saare giɗo am sey mi heɓtoyi mo ngiɗmi. Bebi am shubaɗo am Rammi tokki ko nde saare mo ngiɗmi tan tefeymi. sheri am a ɓerde am Kay mo ngiɗmi faami ƴamma ta a ginna wolwi am ka mi defima faami dampi no mbaɗemi ananuna. Mo yiɗmi yidde maako nasti ɓerde gorko boɗɗo aljahala ko woni ɓernde ma ananina. Hande bo mo siddi pullo mo ngiɗammi ɓernde majji. Bebi am shubaɗo am Haa lesdi Kamaru njahami ɗon nder duwala mbalmi. sheri am a ɓerde am Gila cuynanede immi mi yeedi debbo boɗɗo hanko ne shuɓaɗo am hanko ne mo ngiɗmi nanuna. Mo yiɗmi yidde maako nasti ɓerde gorko boɗɗo aljahala ko woni ɓernde ma ananina. No mbaɗaymi toye mbaɗaymi damo ngiɗmi majjoriyam. Bebi am shubaɗo am Amo ngiɗmi nan yurminan yidde maɗa nan yo laylam. sheri am a ɓerde am Debbo boɗɗo nyum a boɗɗo boɗki maɗa hawtata ko min dangi'imi boɗki maɗa masha Allah mi yiɗi nanuna. Mo yiɗmi yidde maako nasti ɓerde gorko boɗɗo aljahala ko woni ɓernde ma ananina. Mimo ngiɗmi nan o boɗɗo ta a nyumtuye mi siidey. Bebi am shubaɗo am Yidde maako walori ɓernde mi hokkitimo nande. sheri am a ɓerde am Ta a ginnawol mi faami witta saare am andu ko a ginnawol yidde ma'i ɓernde nanuna. Mo yiɗmi yidde maako nasti ɓerde gorko boɗɗo aljahala ko woni ɓernde ma ananina. Mo yiɗmi yidde maako nasti ɓerde gorko boɗɗo aljahala ko woni ɓernde ma ananina. Hande mi wartoyi yimɓe mi heɓtoyay mo ngiɗmi. Bebi am shubaɗo am Yidde maɗa hattiyam ɗoygol mi walay imi nyumma. sheri am a ɓerde am Komi nyummiɗano to bebi nyumol maɗa haɗiyam komi nyummi waloto nyumol bebi nasti ɓernde nanuna. Mo yiɗmi yidde maako nasti ɓerde gorko boɗɗo aljahala ko woni ɓernde ma ananina. Hande feere imi wali sey bebi wari ɗoygol. Bebi am shubaɗo am Sey o wi'i mo siddi pullo immanan ɗo giɗo maɗa. sheri am a ɓerde am Da o wi'i kada immimi yeso wongo ngi'imi jalbi an a boɗɗo bebi am an a laɓɗo bebi nanuna. Mo yiɗmi yidde maako nasti ɓerde gorko boɗɗo aljahala ko woni ɓernde ma ananina. Ala ngo'ota aljimomi mo ngiɗmi e a boɗɗo. Bebi am shubaɗo am Da o moosi nanga immi mi ɗoygol woy mi hoyɗe. sheri am a ɓerde am Bebi andu faami hoyɗe te hatta jottoɗa mi yi'ima ta a yottata ko boɗɗo tindinam to maɗa nanuna. Mo yiɗmi yidde maako nasti ɓerde gorko boɗɗo aljahala ko woni ɓernde ma ananina. Mo ngiɗmi
saltoriyam no mbaɗaymi to njahaymi. Baby am shubaɗo am, giɗo am ko imi dilli noddago fuu mi noti. sheri am a ɓerde am, inde maɗa woni ɓernde foy foy sey imi safta mi fahi mi fatoruy yurminam o mo giɗmi nanuna. mo yiɗimi mo yiɗimi yidde maako nosti ɓerde, gorko boɗɗo aljahala ko woni ɓernde ma ananina. imi dilli yaaɓi laawol doloɗom ka fuu heƴiyam. Baby am shubaɗo am, bebi nan mi foftata sey nyande mbiɗa an a giɗo am. sheri am a ɓerde am, nyande mbiɗa i ayɗiyam ko moye mi nanni ɗum ka higiraɓe am ɓe fuuka ɓe wi'i ɓe faa ɓe nanina. mo yiɗimi mo yiɗimi yidde maako nosti ɓerde, gorko boɗɗo aljahala ko woni ɓernde ma ananina. mo giɗmi ɓernde saloriyam inde ma ami wuftatande. Baby am shubaɗo am, ko hoore leeso am fotoji o mo giɗmi takki. sheri am a ɓerde am, imi joɗirenoma bebi garol maɗa nden mi ndungu ko duuɓi hemre imi renma bebi nanuna. mo yiɗimi mo yiɗimi yidde maako nosti ɓerde, gorko boɗɗo aljahala ko woni ɓernde ma ananina. mo giɗmi mo yiɗmi yidde maako nasti ɓernde, debbo boɗɗo ha mi wi'ima ko woni ɓernde am ananina. mo yiɗimi mo yiɗimi yidde maako nosti ɓerde, gorko boɗɗo aljahala ko woni ɓernde ma ananina. Adamsi